alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'da bandiraɓe julɓe ha joni koye darsu men ko faate sujude sahwi gonɗen en kaali hanki mbiɗen wa billahi tawfiq on ɗon mo eliman daɗi eliman makko sujji ba'da salam o sujjal ko kanko caggal nde o silmini on ɗon mo eliman sujji qabla salam o sujji de eliman qabla salam en mbiɗon daɗaɗo o daɗama darde walla darɗe ɗiɗi walla darɗe tati so iliman makko wi assalamu aleykum o haftoto timmini juulum makko so tawi iliman makko sujji baɗa salam caggal nde o silmini o sujji baɗa salam on ɗon mo iliman mum tahi ha gayni haade mum silmini sujji qabla salam o sujji de iliman qabla salam so are tahiyat o wattata kanko qabla salam on ɗon juulannoɗo naafila omo juula darɗe ɗiɗi o silmina darɗe ɗiɗi o silmina o juuli darɗe ɗiɗi tataɓino haftima haw dari o siftori kanko koye tataɓiro woni o ruttoto o jooɗo o tahiya haw gayno o sujja baɗa salam saabu o ɓeydi ɗum ɗo woni fatwa ceerno men Ben Uthaymin won wiɓe yo jomum wat darɗe nayyi kono ceerno Ben Uthaymin wi o juulanoɗo naafila darɗe ɗiɗi o ummimi e tataɓire haw haftima o darima yo rutto o jooɗo so gayni tahiyat o silmini o sujja baɗa salam wallahu alam